Iqra makkiyatun, aaya ɗe ko 19. Wiyaama nde ɗo simoore, Qur'aana fof kayre adii jippaade. Nde jippii koye Nelaaɗo Allah. Ene woni gaaru Hira en. Ene rewannoo Allah. Fajiri ne seeko. Ndeen Jibril telle makko. O wi Jibrilu nde are makko nde, tawi mo ɗo haayre to, o wi mo janngu. O wi min mi meeɗa janngude, mi anndaa ko janngete. O wi Jibril nanngi mo, ñoƴƴi mo, haa o tampi. Woppi mo, wi mo janngu. O wi wonde ko mi anndaa jannde, mi meeɗa janngude. O wi Jibril kadi ñoƴƴi mo, haa o tampi, woppi mo. Ɗo piigol bayda, ɗo joli. Ɗo piigol bayda joli. Sa waɗi ko boni a fiya. Nena sallallahu alaihi wasallam, Jibril, hul fiide mo tan, kono ñoƴƴi mo. On ñoƴƴa ma o tampa, o woppa mo. O wi ma janngo, o wi ma ana bi qaari. Mana mi anndaa ko janngan. On saha noon o wi mi iqra bismi rabbika. Iqra, janngu. Bismi rabbika, innde joome. Allazi, no on, khalaqa, tagɗo tagooje. Khalaqal insana, o tagi neɗɗo, min alaqin, e heɗɗere. Tagɗo neɗɗanke e heɗɗere. Ko on. Nde iqra, janngu. Wa rabbukal akramu. Joome woni tedduɗo, mo alaa potondurɗo e mum teddungal. Allazi, on, allama, jannginɗo binndol, bil qalami, sabu kuɗol. Sabu wallitoraade kuɗol. Allah janngini en ganndal, kono ma winnde. Allama bil qalami. Allamal insana ma lam ya'lam. O janngini neɗɗanke ko anndaano. Aha. Ɗo aaya o haaɗi. O aaya ko ɗo haaɗi. Ɗum ɗo o adi janngude kanko Nelaaɗo Allah. O hooti noon, omo siñña, omo wayno kulɗo ni. O arti galle makko. Nde o arti galle makko, o wi yumma Khadijatu, zammili, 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 zammilni, zammilini, zammilini, suddam, suddam, suddam. O suddi. Maleyka arti mo ko ya ayyuhal muzzammil. O wi arti, arti, arti. O ummi, o jooɗi. Yumma Khadijatu wi mo ko woni ko yi. Jooni noon, o haalani yumma Khadijatu ko tawi mo to ladde to ko. O wi aan, Allah hoynataama abada. Ka jokkoowo enɗam. Ka jiɗɗo moƴƴere. Ka huunde ma fof timmi. Aan Allah hoynataama. Noon Allah wi, noon yumma Aysa, yumma Khadijatu wi mo. O yaade Nelaaɗo Allah to, Warqata bun Nawfal. On saha Warqata ko nayeejo, yaara duuɓi 80 pawɗi. On noon ko banum debbo, banum gorko Khadijatu. O are muɗum pour ƴeewana mo Nelaaɗo Allah. No cukalel hulata huunde tan huylito. Tan nawa ɗum ceernaajo ni. O wi mboɗo yiɗi banam gorko. Mboɗo yiɗi keɗoɗa haala ɓii miño o. Keɗoɗa ko haala ko nana. Ƴeewa ko wiya. Mbele ngannda ko yi ko ko firti. Warqata wi haal. O haali ko yi ko kanko Nelaaɗo no yiiri ni. Warqata wi mo ɗum ɗo ko namuusu Muusa. Saaki fabtasimi. Ko haawninde Muusa yiino nde. Ko ndeen haawninde kanko no yi. Ko arno e Muusa ko ɗum are makko. Wona seyɗaane. Haanino. Mboɗo jogii doole. Mboɗo jogii semmbe. Ñalawma mo Makkanaaɓe njogori yaltinde mo wuro ngo. Taw mboɗo jogii doole mi wallu ma. Haani mbo tawa. Taw mboɗo wuuri. Ya laytani kuntu fiha saliman jazi'an. Wa kuntu hayyan ladal ikhraji min idam. Haani no ñande heen, mboɗo wuuri, mboɗo woni sagata. Ñalawma ɓe njaltintuma mi wallu ma. Nelaaɗo wi mami yaltu. O wi a yaltat kay. Hay gooto addata ko ngannduɗaa ko haa waasa yaltude. Ɗum alaa. A añete, njaltinɗaa wuro ngo. Mi anndaa noon tawata mi, kono a yaltat. Ñalawma Warqata haali ɗum e ñalawma Nelaaɗo yalti duuɓi 13 hawri. Te o wona wali? Te wona waliyu? Ndeke aan ndike haalde ko arata, wona waliyaaku. Ɗum ko geɗe Allah tan. O wona waliyu? Haalta. Te waɗi. Ɗum woni noon, wa rabbukal akramu, allazi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. O anndini neɗɗo ko anndaa ko adii anndata. O anndini neɗɗo peewal. O anndini neɗɗo jaŋde. O anndini neɗɗo mecce e ko wonaa ɗum. Binndol boɗewol, binndangol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati, ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗa, tawa alda hay caɗeele goote.